Ɓe hay so on martaali, ɓurte kadi ɓadaade jento ɗo. Naam. Tuma taali fewndi wo. Naam. Yimɓe ɗiɗo yulɓay takko an. Naam. Tuma ɓe yulɓi takko an wo. Naam. Oya wontira ka nano an. Oya kadi wontira ka ñaamo an. Naam. Hino ka nano an ɗo fewndo ɗo. Naam. Galo Maasi. Hino ka ñaamo an. Naam. Mo Suleymaana Saari hino gerda e gitaaro o. Galo soono wo soono. Naam. Mi innete tamo tewto gaño. Naam. Mo tewtike gaño tun o haɓiday e Allah. Naam. Mo waɗiima. Naam. Muññe mo nde laabi jeɗɗi. Larwande 777. Si ɗum ɗon hewtitii, Naam. ɗaɓɓitaa kadi nokku goo to si tawii no woodi ka muññoroɗaa mo. Si tawii no woodi. Naam. Muñño mo. Si tawii a muññaaki mo, Naam. a yottike, Naam. bakkatu alaa. Kono non, Naam. ko yaa yotto bergo waɗu maa ko. Ko hombo non yottotoo bergo waɗaa tun? Naam. Ka yottiɗaa wo a feƴƴintinay. Ka feƴƴintinaɗaa wo hay a naati e hawre nden hakkunde maa e Allah. Muññee. Naam. Naam. Non tigi mo Suleymaana sabuna en fokkiti. Naam. Ko suka funtunoo e nder ɓeynguure. Naam. Soono wo mi inna yon ko feƴƴata e ɓeynguure sifataake. Naam. Ɓayti o funti e nder ɓeynguure nden. Naam. O tawi konnaagu no ɗuuɗi e nder ɓeynguure nden. Naam. Ɓayti o funti e nder ɓeynguure nden. Naam. O tawi ngaynguuji no ɗuuɗi e nder ɓeynguure nden. Naam. O tawi koko mi inni kon. Naam. Heno gilkun kun. Naam. Heno lekkun kun. Naam. Ko honno lekkun kun wiltirta gilkun kun no tegude. O tawi yo marta. Naam. O yahi. Naam. O yahi yahude. Naam. O yahi. Naam. Wondude e miijo wooto ka nder ɓernde makko. Naam. Tagaaɗo anndaa sinaa naɓɓasuyee. Naam. Ɗaɓɓay ko waɗirtee naɓɓasuyee. Naam. O yalti o ɗaɓɓi ɗaɓɓere ngal ganndal. O ɗaɓɓoy ngal ganndal. Naam. Ganndal wo ganndal. Naam. O heɓi ngal. Naam. Kono. Naam. Ɗon ko waɗi ko ñamako. Naam. Soono wo soono o uura e ñamako. Ko ɓii julɗo. Naam. O heɓi ngal ganndal kaawakewal ɗa. Naam. Ko honno o yiltorta? Naam. O wonda e juɓɓe ɗen ka makko. Naam. O ɗaɓɓi janngugol tawhiidi. O janngi. Naam. O janngi ganndal sariya. Naam. O janngi. O janngi haa o tawi ganndal lannata, kono himo waawi noon yiltaade jooni noon ka maɓɓe. Naam. Mo Suleyman. Noon tigi. Naam. Ɓay to yiltike ka maɓɓe. Naam. O hewti mo wondi e gannde ɗe yimɓe anndaa. Coɓoti. Ganndal ɓadorgal jamaa on, o fonti ngal ɗon, o ɓadii jamaa on. Naam. Ganndal ngal yimɓe ɓen anndaa, o huutori ngal ɗon, o hendi jamaa on fof. Naam. Neeɓaali. Naam. O waɗa almaami nokkuure nden. Naam. E nder ko waɗa almaami nokkuure nden kon. Naam. Himo huutora. Naam. Ganndal makko ngal. Naam. Maapunde fewndinoonde wo, Naam. ko haa e makko dogetee. O hentina maapunde nden. Naam. Toraare waɗeteende wo, ko haa e makko dogetee. Naam. So torike ko janngo haray waɗi. O heɓi ɓiɗɗo gooto. Naam. Ndiyan rewtay ilol. Naam. Ɓiɗɗo on fuɗɗi njanɗude tun. Naam. Kañum kadi ƴetti ɗatal yalti. Naam. O nangi haylanduru. Naam. O yahi e ndun haylanduru, o hayloyi. Naam. O hayloyi, o jeri awa saaku. Naam. Kono, Naam. soono wo hino dogita e makko. Naam. Koni ke wonaa ɗum tawɗaa. O yahoyi haa o fottoyi e karamokoojo jannunooɗo ben makko on ganndal sariya. Naam. Kanko e mawɗo on ɓe okkoniri annasiya. Naam. E nder yewtere maɓɓe mawɗo on anndi wonde makko ɓiɗɗo taalibaajo mum wonni. Naam. O inni baaba janngu. Naam. Ɓi ko taalibaajo wa'ata ni janngu. Naam. Mi janne ko min janni ben ma. Naam. Suka on ɗofti. Naam. O janngi. Naam. Jogee ɗon ɗum mo Suleymaana. Naam. Ɓay to janngi. Naam. O naɓi toonin ka ben makko naɓi ɗon. Naam. Ɓe wonoy ɗon haa duuɓi. Naam. Karamoko makko. Naam. Karamoko ben makko. Naam. O inni suka. Suka on inni naam. Naam. O inni fewndo ɗo ben ma hino faalaaki non tinde. Naam. Yiltii ka mo ndaara. Naam. Ben ma hino faala ma yiide fewndo o saa'i ɗo. Naam. O inni karamoko en, awa mi nani. Naam. Suka on moƴƴiti yooba. Naam. Moƴƴini bondoli. Naam. O nangi ɗatal sebeyaagal. Naam. O hewtoy ka maɓɓe. Naam. O tawi ben makko hino e jam. Naam. Kono hewtugol makko weeta bimbi nden ñande. Naam. Ben makko nawni. Naam. Ɓayti ben makko nawni. Naam. Yontere nden timmugol. Naam. E feƴƴini. Naam. Jamaa on jonnondiri nano e ñaamo. Naam. Waliwujo on nawni. Naam. Waliwujo on feƴƴini. Naam. Waliwujo on faatike. Naam. Waliwujo on, oo ɗoo ko ƴentay ɗo feere alaa. Naam. Kono non ko hombo o acci ɓaawo? Naam. Ko hombo o acci ɓaawo? Ɓen himo jogii ɓiɗɗo. Naam. Yimɓe ɓen inna, o ko hay lamuru yahunoo. No selli. Accane mo Suleymana taw seeɗa. O ko haylanduru yahunoo. Naam. Min tanƴinaaki wondema o gasay. Naam. Lontaade ben mum. No selli. Woɓɓe inna hakkunde ɓiɗɗo gorko e ben mum. Naam. Ɗum ɗo monanaa ɗum hakkunde maɓɓe ko janano anndataa. Accee. Naam. Woɓɓe inna haa ko si tawnoo njanɗo yeeso mawɗo on, naam, wona hiɗen gasa mo hoolooɓe. No selli. Goɗɗo innoy ɗon, wota yi'u pullo hino yaahi no fungitii, ronka mo toraade nebban, sabu sikkude maaɗa wonde mo o maraa nagge. No selli. Toro mo tun a anndaa si naa wujagol ngol mettata mo. Naam. On faami? Naam. Mawɗo on feƴƴini. Naam. Paykun kun lonti. Naam. Ɓayti paykun kun lontike. Naam. O ƴetti almaamaaku ngun. Naam. Ɓe tawi ganndal ngal hino woodi. Naam. Sariyaaji addaa, ɓe tawi ganndal ngal hino woodi. Naam. Weeɓaali seeɗa ɓe fuɗɗiinde noon tun, ndaa noon men innunoo. Naam. Kono, naam, ko Allah waɗi woo haray o tewi. Kono, naam, ko Allah waɗi woo haray ko immorde e sifanagol julɓe ɓen goɗɗum. Wonoy ɗon haa e saa'iiji goo. Naam. Jon jawdiijo moolanaaɗo hino e nder leydi ndi. Naam. Ko julorta woo ko kaŋŋe tun. Naam. E nder njulayaagal makko ngal. Naam. O yi'oyi jiwo. Naam. Iwdi mo jogaaki. Naam. O tawi mo faalaa o jiwo. Naam. O ƴetti mo, o addi ka makko. Naam. Ɓe woni. Naam. Conci makko ɗin ɓayti tuunii ñande goo kanko jon wuro on. Naam. O ɓorti ɗi, o jonni arano on, o inni wuppanan. Naam. Arano on ko ɓii jon goɗɗum. Naam. Arano on ƴetti jonni siinaa mum. Naam. Yo siinaa mum wuppoy. Siinaa makko ƴetti ɗi kadi wuppugol. Naam. O yahi ka caangol. Naam. O yoppi conci ɗin ka sera. Naam. Himo hinnii goɗɗum goo seeɗa. Naam. Neeɓaali seeɗa nagge sommewe ari, ƴetti dolokke janda makko on. Naam. Yeƴƴitagol makko tawi nagge ngen hino buusa dolokke on, hino yaada e muuɗum. Naam. O ƴetti leggal, o jokkiti nagge ngen, o tappi ɗo, o ƴetti dolokke on. Naam. O faami honno. O wuppi conci ɗin haa o gayni. Naam. O natti ɗi. Naam. Wakiiciiɓe muuɗum. Naam. Jon galle on aroy lanndii baataajo mum on. Conci ɗin ko honto ɗi woni? Naam. O inni mi wuppi ɗi. Naam. O inni a yi'aali huunde nder ton? Naam. O inni mi yi'aali. Naam. O inni hanŋeere hino nder ton. Hay lan fiɗi hanŋeere fotaynde wa huntere hayre nder ton. Naam. Hanŋeere nde coggu mum ɗuuɗi. Naam. Nder ton. Naam. E nder lincuru. A yi'aali hanŋeere nden? Naam. O inni mi yi'aali. O inni mi waawataa wonde a yi'aali si tawi ko a wuppi. An kadi. O inni min. Naam. Mi jiñanaa goɗɗum, ko mi tawɗo goɗɗum. Naam. Si mi yi'uno nde mi jonnitayno on. Wonaa min non wuppi. Naam. Ko jiwo on wuppi. Naam. Nanndoɗen mo so jogaaki. Naam. Jiwo on noddaa. Naam. Ɓe ni neene, a yiyaali e nder ko wuppataa kon goɗɗum no haɓɓi e lincum e lebbi conci? Naam. O inni mi yiyaali. Naam. O inni a yiyaali? O inni mi yiyaali. Naam. Debbo mawɗo on inni waawataa wonde. Cawbati bayti ko Bibaso ni. Naam. O yii hanŋeere nden, o suuɗii ndi, mo faalaa nde naɓande ɓeynguure makko nden. Naam. Kono wonaa wonde mo o yiyaali hanŋeere nden. Jonnde maɓɓe inni no woniri wo no woniri. Naam. Nde kaŋŋeere ɗo bee nde yaltine. No woniri wo no woniri. Naam. Nde kaŋŋeere ɗo bee nde ɗaɓɓitee. Baataajo on kañum kadi inni. Naam. Rewrangal wo rewrangal. Naam. Ko o debbo jogii kaŋŋeere nden. Hewtii ñaawoore. Naam. Nde maraa seede. Naam. Ko hakkil yerdetee. Naam. Huunde majjii ko luttataa. Naam. Haala kan jonnondiraa. Naam. Ɓeynguureeji ɗiɗi ɓadii. Naam. Yewtaa, tuma yewtaa wo, fahin sikkitaare nden no waali ɗum, wa bagi ɗum dari. Naam. Ɓe ni moodi o, ɓe ni naam. Naam. Ɓe ni ko wowi si sifa ɗum fewtiino. Naam. Hay ɗen giddande almaami on. Naam. Ɓeto ɗen, ndaaren si tawi en hewtay ka almaami on to. Naam. Woɓɓe ni kay yahu ɗon. Suka on no gandi kono o maraa ngal gandal. Naam. Ɓe ni accen tun yahen. Naam. Ɓe ni accen ɗon. Suka on no gandi kono o maraa ngal gandal. Naam. Ko faami. Naam. Ɓe jonnondiri ɗum ɗon haa ɓe tawi ɓe ɓe wakkiloo, ɓe yaha ka almaami on. Ɓe fokkitoy ka almaami on. Naam. Mokobaaɓe hikki yeeso. Naam. Ɓe ari ɓe tawi almaami on. Naam. Woɓɓe no ardi. Naam. Wa nanugol no inna mi waawataa. Woɓɓe no ardi. Naam. Ɓay pellet no sikka o waawataa. Naam. Ko yo innu o waawataa jam nden ñande o waaway nden ñande o hersa. Ɓe ari ɓe littani mo jiɓi-liɓi o. Nde hanŋeere majjiri ni hakkunde ɓe rewɓe ɗo ɗiɗo. Naam. Ko wowi noon si sifa ɗum ɗo yani hakkundeeji amen. Naam. Si tawi jindinii men, ko e ben mon men dogaynoo men ɗaɓɓa faabo. Awa men ari. Naam. Men ari. Naam. Suka on ka jooɗiiɗo wona ɓe uddini. Naam. O ɓanti. Naam. O tawi jaka yo Allah dandu mo ko ba accideede feere. Naam. Nden ñande o accidaama e feere. Naam. Ɓay to ugginike o ɓantike. Naam. O inni mi nanii ko yewtuɗon ko. Naam. Mi jaɓi. Naam. Jooni yahe. Naam. Janngo. Naam. Ka walluhaa. Naam. On aray. Naam. Jamaa on waynitii yalti. Naam. Naam. Ɓayde jamaa o waynitike yalti. Naam. Mo innaama ko haa janngo haaju mum gasa. Naam. O taway ɗo e janngo no neeɓi. Si bimbi on hewti. Naam. O accata haa sa yo hewta hay o hewti kam. Ɓe hewti ka suka o. Naam. Ka walluhaa. Naam. Suka on inni mi nani ko yewtuɗon ko. Naam. Kono yahe kadi haa sinemma janngo ka walluhaa haw. Naam. Ɓe inni ɓe jaɓi, ɓe yedditi. Naam. O inni janngo ka walluhaa, ɗo e janngo ka walluhaa, si tawii on heɓaali feere mum, aree min mi wolanay on. An kadi. On faami? Naam. Aaden jikkaama jikke mawne, mawnuɗe ɗe o maraa feere mum. Naam. O hanɗi ka nder suudu makko, o yildi. Naam. Jemma o, o hayli, o ronki anndude no o gerda. Naam. E nder ko haylotoo jemma kon. Naam. Ka nder, ka tande makko ɗon. Naam. Hurgo hun no tilma ka ɓaawo suudu. Naam. E nder hurgo mawngo ngon. Naam. Ɓay si o jindi, o torike Allah e nder ko torotoo kon, e nder ko yahata kon. Naam. Kumpa ƴetti mo, yo ndaari ko honɗum woni e nder kon hurgo on, sukun ɗum ben makko moƴƴinno ɗo. Naam. O naɓi, o ɓugi baafal ngal, o naati. Naam. Ka o naatana ɗon hoore makko nden pii dumbuuru kadi. Naam. Ka cintan, ka damal. Naam. Ko hoore makko nden piyonno dumbuuru ndun ka damal. Debbo saati dari ɗon cap. Naam. Debbo on hino darori wano o tagiranno. Naam. A ndaaray mo haa ka faalaɗaa, tawa ko ɗo. Naam. Debbo on inni, hari hilan sabbi ma. Naam. Ko min e ben ma wonnoo ko gollidaynoo. Naam. Ko min e ben ma wonnoo ko naɓidaynoo. Naam. Hari hilan sabbi ma. Naam. Si a araano, Naam. hari mi fokkiti. Kono noon ɓay si a arii, Naam. jooni ɗan heno. O inni seedee ko min e ben ma gollidaynoo. Naam. Hiɗa wembi fewndo ɗo. Hakkil ma hino ronki annde ko kira fewndo ɗo. Ko woni sabu ɗum? Naam. Ko goɗɗum ɓe lanndi ma ko a anndaa. Ko hanñeere majji e nder ɓeynguure hakkunde rewɓe ɗiɗo. Naam. Ɓe lanndi ma ko hombo ƴetti hanñeere nde. Naam. Janngo ka wallu haa tuma ɓe ari. Naam. Innu ɓe wonde ma debbo mawɗo on ƴettaali hanñeere nde. Naam. Si ɓe miijike ko tosooko on, inna ɓe wonaa tosooko on ƴetti hanñeere nden. Naam. O inni hanñeere nden hino e nder reedu nagge moodi Muusaa ngen. Naam. Nge nagge tolle. Naam. Hanñeere nden hino ka reedu magge. Ko kanje yahunoo fewndo jiwo o wallini conci ɗi no fujji. Naam. Nge ƴetti dolokke maa on, nge naɓi. Naam. Jiwo on ƴetti dolokke on, hanñeere nden yani hino e nder lincu. Naam. Nagge ngen ƴetti hanñeere nden. Ɓayti ɓoorini haa gayni naɓi woti. Hanñeere nden no ka reedu nagge ngen. Naam. On faami honno? Naam. Si ngen nagge anndaama nge hirsaama, Naam. on yiitay hanñeere nden. Tuma ɗum ɗon waɗi wo, onsay non, a artay haa ɗo kadi. Naam. Mi wonane ko sariyaaji honɗi e honɗi wonnoo hakkunde am e ben ma. Naam. Naam. Hoore makko nden surɗi. Naam. Ɓanndu makko ndun henti. Naam. Mo daɗi hersa. Naam. Hino waywayta tuma dogudu nangi paykun e sera ɗatal. Naam. Hara ka yimɓe woodi. Naam. Filirde haka. Naam. O heɓoyi noon ka o fonto. Naam. Tinu wifay ɗum moɗon. Naam. Tuma hendu, tuma hersa woofi aaden wokku sifa kun tinu wifata on tigi. Naam. O faami honno? O hewti o ɗaani. Naam. O weetori. Naam. Finugol makko bimbi. O tawi yimɓe ɓen hewtino no sabbi. Woɓɓe no inna, menen mi wolani on. O anndaa, o anndaa tan. Naam. On faami? Naam. Ino waywayta ko woɓɓe innata wo ko ganndal ɗuuɗi, wo ɗuuɗiri aaden wongal ɓeeɓay. Naam. Ko faljere. Ganndal. Naam. Si aaden ganndi ɗi, Naam. ngal ɓeeɓataa e juuɗe makko. Ko ɓeeɓinta ganndal makko ngal won ko mayde nden. Si o maayi, haray ngal hatti, ngal ɓeeɓataa noon, sabu na ɗo yo maayu. Naam. Mo accunoo goɗɗum ko wuuri. Naam. On faami honno? Tawa suka on ari jooɗi. Naam. Ɓay suka on jooɗike. Naam. O inni musiɓɓe, mi yetti on. Naam. Ko mi innannoo yo yilto hanki kadi arton hannde. Naam. Ko tanjinaare wonde ma hakkunde mooɗon so defiino on yiitayno sabu na ko huunde nder ɓeynguure. Kono ɓayti on arii hannde ko seede wonde ma hanki on yewtidaali. Naam. O inni mi wolanay on ka kaŋŋeere nden woni. Naam. Accee toondiñirirgol. Naam. O inni debbo mawɗo on jogaaki haŋŋeere nden. Naam. Naam. Kono debbo mawɗo on non accu tooñugol debbo tosooko on, sabu na debbo tosooko on kañum kadi jogaaki haŋŋeere nden. O inni debbo tosooko on ko ittere yila muɗum waɗi. Naam. Yo nagge ngen ƴettu. Naam. Ko wuppaynoo. Naam. Dolokke moodi mum on. Naam. O ƴetti dolokke on, kono haŋŋeere nden futtii ka nder lincun. Naam. Nagge ngen ƴetti ɓoorini moɗi. Naam. Nagge moodi Iisaa ngen. Naam. Nagge tolle ngen. Ngen nge waadere daneere kam. Ka fewndo yolkuru. Ka fewndo yolnde lanɗan. Naam. Ko ngen nagge ɗon ƴetti haŋŋeere nden. So on addii nge o hetti jooni, on taway haŋŋeere nden nder ɗum. Moodi Muusaa innanoo ɗon tawi no jooɗii. Naam. O henni nagge an haa e ƴettugol haŋŋeere, o henni nagge maa ngen no jogii haŋŋeere nden. Naam. Fuɗɗaa sattondireede. Naam. Almaami on inni addee nge. So on addii nge, on wallini, on hirsi, on ndaari cowoori ndi, on yaalto haŋŋeere nden, mi yoɓii nagge ngen na'i 10. Cawmate. Si tawii noon haŋŋeere nden no toon. Naam. Haya teewu ngun sellen ngun ñaame. Nagge ngen addoyaa. Naam. Ɓayti nagge ngen addoyaama. Naam. Nge wallinaa. Nge hirsaa. Naam. Hatti maa ko yimɓe ɓen heñani anndugol ko woni kon. Naam. Ɓe nanngaali huttugol, ɓe joƴƴin tun laɓi tun fewndo ka dommi, ɓe feeri haa ka hakkunde koyɗe. Ɓe yaltini funcen on fof, ɓe hibbi e leydi. Naam. Reedu ndu waylitaa. Naam. Waylitugol reedu ndun seeɗa, tawi heno kaŋŋeere nden ka hakkunde coowoli. Naam. Ɓe yaltini kaŋŋeere nden, ɓe firti. Ɗum selli. Tawi heno. Naam. Ɗum faami honno? Naam. Ɓeyni ko tawal. Naam. Teddungal ɓeydi. Naam. Innde ɓeydi. Naam. Sabuna. Naam. Ko weli teddinde fof ko ganndo ɓuri. Yimɓe ɓen seedi no weltondirani. Naam. Wono e haatiijiiɓe. Naam. Suka on dogiti ka nokkuure. Naam. O hewti tun o tawi suddiiɗo on no dari. Naam. Suddiiɗo on naɓi ceekii mo. Naam. Naɓi mowlii mo. Naam. Naɓi lunnii mo. Naam. Naɓi marti dari. On faami honno? Naam. O inni, si min non en yewtiday. Naam. A ɓortoto haa laaɓa pos daroɗaa yeeso an si yewtiden. Naam. Suka on ɓortii. Naam. Dari. Naam. O inni, awa ko min wonnoo njaatigi ben maa. Naam. Njaatigi wonaa sifa njaatigi ko sikkunoɗaa kon. Min ko mi njaatigi ben maa. Naam. Mi amataama wonande wondema menen kadi. Naam. Wano onon ɓee tagaaɓe non. Naam. Menen kadi ko bitte ɗiɗi men waɗi. Naam. Ko julɓe ɓen e ɓe julɗaa ɓen. O inni min non, Naam. Ka senngo nano mi tawaa. Ben maa wonaa julɗo. Naam. Ben maa juuli. Naam. Kono ben maa sujjaali e leydi haa han. Tuma o sujjata wo yeeso makko ka yi'oton mo sujja ɗon. Ko e hakkunde koyɗe an ɗen o sujjaynoo. Naam. Ko min wonnoo Naam. gunndoo doole makko ɗen. Naam. Ko min wonnoo gunndoo ganndal makko ngal. Naam. Ko min wonnoo gunndoo teddungal makko ngal. Si en golliday. Naam. Ko wano min e ben maa men gollidiraynoo non, ko non gollidirten. Naam. Ko yaa woni njaatigi am. E hoore ɗum. Naam. Ko min sujjanta. Naam. Suka on naɓi uddini. Naam. O naɓi, o ndaari debbo o. Naam. Debbo ko haa wano on ɗon faaleteɗaa. Naam. O ƴetti conci makko ɗin gootun gootun o naɓi o watti. Naam. O ni no weli ko goonga. Naam. Accaneede no weli. Naam. Teddungal hino weli. Naam. Kono ko ɓuri welde fof ko tawtugol taguɗo ɗum o e hoore jam moƴƴere ɗum ɗum welde. Mani mi waawataa gollude e maaɗa. Naam. Si ben an gollidii e maa, min mi waawataa gollude e maaɗa. Naam. Mi torike ma yaa yaltu e nder nde nokkuure e nder hannde o. Naam. Sa yaltaali e nder nokkuure nde mi lancay suudu mi okka yiite e nder suudu. Yaltu mi faalaaka. Naam. Jinnawel ngel inni mo hewtaa sawto. Naam. Ko sariya. Naam. Men julɗaa kono ko sariya menen kadi men yaarata. Naam. Mi sabbino ma fii e jewte. Naam. Fii alaa e ma mi yahi. Kono non a hayti piiji buy. Naam. O inni Allah ino ɓurani mi ɗum ɗo fof. O faami. Naam. O lanci suudu ndu. Naam. Hay batte huɗo, hay huɗo kon fof o ƴetti o sunni. Naam. O lanci njiro ngun ka wonnoo ɗon. Naam. O heewiti fof. O nodditi jamaa on. Naam. Ɓayti o nodditi jamaa on. Naam. O inni ko mi nodditiri on. Naam. Ko on wolanan ko kabii honde ben an fuɗɗi on jullude. Naam. Ɓe wolani suka on. O inni iwde ñande ben an fuɗɗi on jullude haa addi hannde. Naam. Si on heɓii feere fuɗɗite fof. Naam. Ben an wonaa julɗo ɗum. Naam. Ƴami iskin. Naam. O inni ben an wonaa julɗo ɗum. Naam. Ben an ko kañum e jinna gollidaynoo. Naam. Ko jinna o fattinoo. Naam. Kono ko jinna keeferiiji o fattinoo. Ben an ko yiyayno ɗo no sujja kon. Naam. Wonaa Allah, wonaa ka leydi kadi o sujjaynoo. Naam. Ko e hakkunde koyɗe njaatigi makko o sujjaynoo. An kadi. Ɗum faami. Naam. On fuɗɗitee julde mon nden, almaamiijo mon on wonaa julɗo non. Naam. On faami. Naam. Yimɓe ŋalɗi. Naam. Ɓayti yimɓe ŋalɗi. Naam. O inni ko on giɗo makko mi hootoyi, mi wolani on hanki ko ko waɗi. Naam. Min mi anndaa sifa ngal ganndal. Naam. Ta on jikkan telen ma sifa ngal ganndal, mi anndaa ngal. Naam. Ta on jikkan e telen ma yettugol gunndoo Allah, min mi tawaaka e ɗum. Naam. Ɓayti Allah anndinii lan. Naam. Min. Naam. Ko ben an jokkunoo ko. Naam. Si mi etaaki mi faccanii ben an, mi rewii laawol ngol o rewi ngol. Naam. Tawti men ko men majjataa. Naam. On goonga mo wolani jamaa on, Naam. ɓurti ɓeydugol teddungal hakkunde maɓɓe. On faami? Naam. Jamaa on jaɓi mo. Naam. Jamaa on ɓurti mo teddinde. Naam. Ɓayti himo mari ganndal, ganndal sariya. Naam. Himo mari liimaanu, liimaanu woodugol goonga. Naam. On faami walla? Awa, si tawi kum paykun e ben mum Abdul Hawa fewndo ɗon. Naam. Hatta mi sifanoo en. Naam. Nantugol. Naam. Min na ko hasii kon. Naam. Ko hasii kon ko ɓoye rimata ñaande. Naam. Ko ɗo haa ɗon taanoo ngol ari. Wassalam. Naam. Ay, Moodi Amadou Sow. Naam. Ma ko ko yurɗen ɗo ko. Naam. Ko ɗum ɓaaɓe, taalibaaɓe Afiya kamen ƴeewtuɗaa min timmude ɗe balɗe. Naam. Taalibaajo goo immii ɗo wi'i, o on anndi lekki siloygol. Naam. Min ko ɗum lekki siloygol. Naam. No fof min ɓatti o inni katara rewɓe yo ɓatto o yewta min. Naam. Min ɓatti o yewti min. Naam. O wi'i, naam, yo min ɓattondiri, min ɓattondiri. Naam. Wo, naam, wo ko woni lekki siloygol. Naam. Min lanndii mo, o wi'i, naam, wo yo min mooɓondiri, min mooɓondiri. Naam. Wo ko woni lekki siloygol. Naam. Wo enen ɗo fof yo en mooɓondiri. Enen ɗo fof woni jemma, woni ñalawma. Naam. Annduɗo kañum ko golli ɗo o faalaaka e ɗimmo muɗum anndu. O wona enen ɗiɗi wonde e golli nde looni. Naam. Ko mi golli ɗo mi faalaaka ya anndu. Naam. An a Moodi Amadou Sow, naam, ma Souleymane Sarr, naam, ma Seri Boy. Naam. Anndu ko ɗum woni sunnoyde la. Ko goonga. Si tawi tun, mi anndi ɗum ɗo, si mi golli ɗum ɗo, naam, ya a annday. Naam.